assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla moon e ruɓɓe ndujayndeli moɗon weltare min dañi tawi kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hannde ko ɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jittaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof oɗon mboro sawo holluɗen caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna foof ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe yaw Piindi TV ko ɓuuri tengtude e jaydel ɗi gareten ene jeeya hen gardiɗo leydi ndi e tan capanɗe jeeɗiɗi mo ganduɗa yiyete ko session mo assemblée générale mo ONU ɗum noon tawtoranomo ɗum konngudi makko baɗɗi fayida nane nder jaydeli ɗi ha kadi tengti assemblée nationale poɗɗo darnede président ji gandani poti darnede guila hanki noon aɓeni hen kono caɗele aɓe jii hen blocage kewɗo ɗum noon ha joni nane nder jaydeli ɗi hande Barthélémy Dias no toyto lawol ko joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi. noon tigui ƴayni gendiri Allah sala e udditta damale oɗo subaka altine hannde ɗum noon ari tan koye capanɗe jeeɗiɗi ɗi ganduɗa ete woni session mo assemblée générale mo Nations Unies ONU ɗum ɗon noon kanko gardiɗo leydi ndi discours makko o wi hen tan ko yoni tigui Afrique jeeya hoore muɗum kono kadi Afrique wona ko ganda banggue to ballal to ɓe ballitte wayle ha tan yaada e jamanu no jamanu yaari ni walla ɗo jamanu tolni ɗo ɗum noon woni konngudi makko saabu o wi ko Afrique fotani wonde ko ganda saaha foof wonta ko damal haare kono kayne wawi wonde damal walla galle mo ganda ko ɗon tigui jaam yiiloyte garene jayde quotidien le quotidien konngudi gardiɗo leydi ha joni tawete hen ɓe mbi tan ONU assemblée générale mo ONU passage mo Sénégal woni deuxiéme position ɓe mbi Joe Biden kañum noon dari tan ko wiide kay Macky Sall o ruttimo kay kala ko ganda kañum woni teddugal kanko Joe Biden o wiyete États-Unis ma wata haqqe doole mum gam wawa nangguinde tan Afrique kamɓe président ji Afrique ɗi kay ɓe potani wonde e haare e ñande foof e nder mabɓe ha joni kay goɗɗo mo ganda konngudi mum ina tawe nder jayde nde woni kay Birame Souleye kanko noon to assemblée nationale to konko inspecteur des impôts oɗo kay komo ganduɗa darde muɗum ne ƴewtinda to nete garene jayde l'observateur noon ari ha joni tan wi yette dossier ji gaɗani ɗi ganda gouvernement o dañi ɗum woni yette gouvernement kesso darnaɗo te Amadou Ba ne woni e hoore ɓe mbi noon ina jeeya hen tan e konngudi ɗi gardiɗo leydi ndi woppaniɓe wiideɓe noɓe mbat feere ha kala ko ganda ina faye banggal cellal e nder leydi meɗen wona ko ganda yete ina ƴewte sakay hôpitaux ji ɗi ha joni kay are tan e assemblée nationale ɓe mbi waktuji 9 ɗi ganduɗa ina waɗi bloqué ko blocage wonno tonete ɓe mbi commission ji 14 darnama tonete wonɗi ganda noon ni heddi ɗin commission ji koye caɗele tigui ɗi darna ɓe mbi yette ka Barthélémy Dias kay oɗo saaha omo foti yaade huccidde e joguiɓe lawol ha joni konngudi gardiɗo leydi ndi tan konngudi baddi fayida mantiniɗi ƴewtinaɗi ɗi o suuti fanude tan e Afrique ene ɓe poti jogarade ɗum kono yiyande kadi ɗi ganduɗa Afrique ne foti yiyede walla ƴeewede ɗeɗon guite garen ha joni e VDN o ko dañi toon woni tan accident musɗo ha yimɓe ɗiɗo mbasen pittali muɗum waɗi ɗum noon ko camion garene jayde les échos noon ɓe mbi waktuji 9 ɗi ganda ko haala ƴewtinda toon to diwan mo assemblée nationale to ɓe mbi haala kay yewtere kay ɗesano gasɗe ha saabi haade ɓe darnude commission ji mabɓe koye caɗele tigui wonno ɓe mbi yete noon ko way noon ma yettine ko hande tigui wonata won yituɓe koye mumene ko way noon ɓe mbi Benno Bokk Yakar ɓe goppiɗi commission affaires étrangères ko
Yewwi Askan Wi ɓe mbi kay woɗɓe ɓe ganda baɗono Seydou Diouf kanko ko banggue finance o jogui ɓe mbi Balde ko défense jogui tonnete Abdou Mbow kañum koye banggue lawol woni loi ji ɗi ko henno hetti goɗɗo mo ganda ko ɓi Sénégal dañɗo caɗele a wasi fittanu muɗum toon to Allemagne to ɓe mbi kay ko pellodiral dañno tonnete ha oɗo ɓiɗɗo Sénégal wasi hen fittanu muɗum kono noon ministre de l'intérieur moɓe suuti konngudi wi ko wayni wona lawol saabu tan koko ganduɗa yete eɓe mbawno wadde ɗum tawa pittali camani henete kono noon ma enquête waɗe ko fonde lerde hen fo ma lerne no hannirta ni Yayde Vox Populi kañum noon ari tan ha joni e tan tikkere e majorité hakkude majorité e opposition mana banggue lundiɓe banggue laamu ngu ɗum noon ɓe mbi ko blocage jewtidano e assemblée nationale o goteji moɓe hanki ɗesano gasde saabu waktuji jeenayyi ɓe mbaɗi ɗum toon commission ji sappo e nayyi darnama keddiɗi ɗi ko hande tigui mbi ma darde ɓe mbi tan grève aji nani jogori ɓeydade ɗo e nder leydi meɗen Sénégal caggal joguiɓe banggal santé woni cellal leydi meɗen kamɓe noon woɗɓe liggotoɓe ministère de l'agriculture liggotoɓe ministère de l'élevage kamɓene ɓe darima tan gam wiide koɓe hofoɓe juuɗe mabɓe balɗe tati ɗum noon ɓe mbi koɓe jiiɗi ko soɓe dañani ɗum maɓe darnu liggey mabɓe gondiɓe Cheikh Oumar Anne ɓe darima kamɓene ɓe ñiiɓi koyɗe mabɓe ɓe mbi kay yiɗanɓe Cheikh Oumar Anne kay ko boni wona kay ina daña ɗum saabu yete ko maayo hatgo ngo wona juuɗe darnata ɗum wadde noon yoɓe ƴewirni tan Cheikh Oumar Anne ɓe gandi fandare muɗum ma Allah yettin gaɗane jayde enquête ɗum noon ɓe mbi tan ko caɗele ƴewtinda e gouvernement kesso o ɓe mbi yete kay ɗe nder leydi meɗen oɗo saaha ko faye liggey mabɓe ɗo joni baɗono Mambay Nia Abdoukarim Fofana ɓe mbi ko ɓeɗon goni ƴewtindaɓe jaltinoy gouvernement o garti woɗɓe kay ɓe ganda ete kañumen ko woppitaɓe walla nattane gouvernement o ɓeɗon hewɓe hen ina jiiti koye mumen walla tan ko tikkere tigui gondi gardiɗo leydi ndi suuti konngudi muɗum wi Afrique yoni ene tan wona torchon jaɓɓeteɗo kono kay yoni dotte haqqe muɗum yiye kadi yiyande nde ganduɗa ko yiyande no guure goɗɗe ɗe ƴewirte ni ɓe mbi blocage toon to assemblée nationale yeewi kañum waɗi imposé hoore muɗum toon to assemblée nationale to garene Dakar Times noon kañum ari tan ko hollidde Poutine e toon to leydi Mali kamɓe leydi Mali noon ɓe mbiyete ma lettre mabɓe ya toon to Russie to maɓe tottu ɗum Poutine ɗum noon saabi ɗum tan ko ñamale mataw eko way noon ɗi ganduɗa ete leydi Russie darotono e ngal ɗon banggal ma ɗum ɗon yete yettine toon to Russie to yete ko way noon ni ko hande ɓe jaɓɓoto ɗum woni ɗiɗon lettre aji de créance maɓe keɓ ɗum hande ɓe ƴeewa haqqe doole mabɓe no ɓe daranori won hen leyɗele Afrique kanko noon Mali naɓe ɓe mbiyete ko way noon ɓe kamɓe ardiɓe Mali ɓe jewtidino hen ni e gardiɗo leydi meɗen Macky Sall haaɓe jiitodirino e koye mabɓe kanko gardiɗo leydi ndi konngudi makko ha joni nene nder jayde Dakar Times o wi tan Afrique ɗo joni yoni wiya tan darto walla ɓe darto guite ɓe ƴewata ɗum walla darde ɓe daroto e Afrique sona wadde ɗum exploité e ko way noon garene jayde libération noon hande arti tan koye banque agricole noon kamɓe ko caɗele ɓe dañi saabu ko tolne milliard piccal million ngaji capanɗe nayyi e capanɗe joyi nayyi ɗi ganduɗa yete kay koye koppareje CFA baɗade détourné ɗi ganda kay rewna kay lawol ɗum tigui ɓe garti hen ɓe mbi noon responsabilité ji wanam waɗɓe ɗe ɗon gueɗe ɗo joni
woni lawol nani rewi ɗumen wonɓe ganda noon naggama kono dik oɗo saaha kay darima gam tan ko wayni lerne ha leer saabu ɗe ɗo koppareje fotani woppitede noon tan rewa ɗo fotani rewɗe. Garen jayde stade coftal ɓalli kañum uddata damal garen ha joni Nowa Fadiga ɓe mbi tan kanko banggal cellal ɓandu makko saabi o wawata fettude hakkude Sénégal e Bolivie. Bolivie noon kamɓe ɓe mbi Sénégal yoɓe gandu match o wonata match bebɗo saabu ma wayno ko final hakkude mabɓe saabu ɓe dokkata haydara leydi Sénégal. Gabriel Jesus kanko noon ɓe mbi tan to diwan mo Brésil to ko baɗaɗo Snobe ɗum noon o wi kanko ko ɓiɗɗo Brésil te ɗum ɗon ruttata ko hen caggal hay lawol gotol. Hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ya Piindi TV ɗum wonno ko ɓurno tentude udditen hello wongo ko joni joni wonta sallahu lamdude noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum noon gartan tan walla gartaten koye konngudi gardiɗo leydi ndi toon to ganduɗa ko kañum woni to assemblée générale motan Nations Unies woni ONU. ɗum noon woni ko ganduɗa darde mantidiɗe konngudi baddi fayida ndi o suuti toon o haalde kamɓe wonɓe oɗon nguɗon goomu woni Nations Unies ene woni noon 77e session kanko noon Allah hokki o huccidire mabɓe kono konngudi ɗi o suuti ala ko ganduɗa ete hande mo wawno suutude konngudi goɗɗi ɓurde dañde fayida ko suutude konngudi o suuti ɗi woni yete hande Afrique koko fawa koyngal. Afrique ko ganduɗa ene ronki hay fofde Afrique ene ronki woppede foofa. ɗum noon widemo yoɓe ƴeew noɓe mbatta ha ko ganduɗa hande ko kañum yaade jamanu ɓe mbawa yaadide noon e Afrique. ɗum noon artata tan koye banggal gartam ko ganduɗa ete hande so waɗama wiye Afrique ko naggam dañta hen minen dañata naggam tawa koɓe liggoto ko koye leydi Afrique ɓe dañta ɗum ko ñammintaɓe ko koye leydi Afrique ɓe dañta ɗum ko wallittaɓe e liggueyaji mabɓe woni banggal pétrole woni goɗɗum e goɗɗum gaz zircon e ko way noon ɗum ɗon foof koye nder Afrique ɓe dañata ɗum ha gayni Afrique woni continent mo ganduɗa hande ɓiɓɓe muɗum saaha foof nani ƴetta bagasuji mumen ene jalta Afrique saabi ɗum ko caɗele ɗe ɓe dañata saabu hande Afrique fonno wonde koɗo yimɓe gummoto ina garane ƴewto dañal kono wona enen saaha foof ƴettata bagasuji amen eɗen jalta eɗen jiiloyo dañal banggue goɗɗo ko ganduɗa en jiiloto ha min tampa tawa min jiyata ɓiɓɓe amen ne mbare caggal leydi yiyama ko kewi Allemagne ko oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ko pellodiral dañno ha wasi hen fittandu muɗum wonno Afrique hande darorte wonno ardiɓe Afrique ɓe darorto koyɗe mumen hande ma caɗele ɗe ɗon iw ma liggey dañi nder Afrique ma yimɓeɓe liggo naftoro saabu so neɗɗo dañi liggey taw ko liggoto ko kadi naftoraki ɗum walla ko heɓata ko ala ko nafi ɗum ɗum ɗon ne ko caɗele tigui wonata. ɗum ɗon noon ne foti ƴewtede Afrique totte haqqe muɗum e banggal foof ɗo wawi wonde foof e banggal ndema e banggal gongal e gongal hande yeehi ha ndema koko wara e nder Afrique saabu wona intérêt mabɓe kamɓe wonɓe ɓe ganduɗa ko wonɓe caggal leydi eko way noon kamɓe waɗɓe ɗiɗo gomuli mawɗi Afrique e ndema muɗum walla ndema muɗum so waɗi avancé ɗum wattaɓe arrangé saabu koɓe ko yalta ko ummoto e nder leyɗele mabɓe nde natta e nder leyɗele men wonat ko ganduɗa dañat caɗele do banggal mabɓe saabu ko heewi hande kamɓe nannata ɗum ga ɗum saabi ko ɓuuri hen hewde hande maayi e leyɗele meɗen te ɗum ɗon noon kamɓe ardiɓe men ɓe ko kamɓe jeeɓi ko way noon ha waɗi installé wu saabu kamɓe poti wadde investir e ndema kamɓe poti wadde investir e banggue awo ha ko ganduɗa yette hande ko yaltinte ene nawe banggue goɗɗo enen en ma en keeb ha heeɓa kedde ha heddo kedde ndeɓe puɗɗo nawane ɗum kono contraire o dañi enen kamɓe keɓata ha heddo kedde nde min puɗɗo hebde saabu hande so yeehi ha yaboy mo ganduɗa hande yimɓe ɗum keɓirtuno sam noga sam capannayyi yeehi ha goto ne jara goto temedere goto capanɗe joyyi goto temedde ɗiɗi hande ande leydi ndi muusi
si Afrique muusi sabu wona leydi meɗen tan leydi fof wonko woytoto te enen fof ndendi continent africain o waɗi noon en pot rendude en pot wonde gotum ha continent meɗen o mo ganduɗa kañum woni continent africain wawa wonde continent ɓurɗo yaade yesso continent mo ganduɗa ko hen dañal yilete kono ɗo ganduɗa ko hen dañal yilete ko ɗon basal ɓuuri hewde eɗen poti ƴewtade koye moɗen e fannuji foof hettiyankoɓe heeɓi en koɓaya Piindi TV ɗum wonno komin gaddanno on e banggal roɓɓindu jayndeli tottude on aadi lawol gongol so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗen en banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat wondude Ibrahima Thiombane.